Assalamu aleykum wa rahmatullah. Woni dal men Fuuta noon min heɗaade ñande kala ñande. Gila e subakaaji haa e ñalawmaaji, haa e jammaaji. Jettooje ngoodanii Allah e Nelaaɗo, Seexna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Denndaade jonde. Min jooɗi jooni e nder min ndes, min janngi Bammbaaɗo jogiiɗo e daande gonɗi ndi. Kolda ɗo min jooɗi, quartier Sidiyo. Ngonɗen ko e lewru mois de août. Oɗo bannda. Hannde ko altine. Heede 10 heures jamma min pewnata mon. Janngo subaka noon talaata ko juulde mawnde. So ɗon ɗanni, joom bannda o, kañum mbiyammi ko Allah tagi ko fof yiɗi ɗum, homo woni on? On woni Bookari Ba, baawɗo bakkiliiɗo Laamɗo subhanahu wa taala mo adiiɓe ɓuraaɗi, sakkitiiɓe ñamtini keɓtaaki. Jono Ousmane. Ngol ɗo ɓoggol ko ɓoggol Bakary Dieng. Mboɗo wondude e Pullo Bokar. Belɗo tawde hannde e Komoti. Anndi ɗo ko haalnaaki, koy ɗo koyɗol jamma gooto ko waawi matde duuɓi wuurde. Kañum kam njiirumi noon aduna. Mi en jooɗo ɗo jooni, jooni, jooni. Kadi min pewnanta oɗo bannda. Min ƴetti e ɓoggol Bakary Dieng. Nde wonnoo ko pullo, no haani mo waɗane pulaagu. Ɓoggol Bakary Dieng, koko woni sabu no hoɗa to Mali. Kanko Bakary Dieng. Jibini mo ko Hambadejo. On Hambadejo, o joginooma debbo gooto, on ko Bamaranke, ene wiyee Jeenaba. Bamarankooɓe mbiyatnoo mo kodda min Jeenaba. Ari no e nder tagi tagaaɗo. Joom jawdi. Kala ko njogiɗaa e aduna, so a yiidii e Hambadejo, a janngat e juuɗe mum. Hakke ko Allah yiɗi pullo o. Allah arsitii mo, Allah yiɗi mo, Allah teddini mo, Allah alɗini mo. Oɗon, nde Allah waɗanta mo ɗum, tawi ko Bamarankooɓe laamɓe, ko yimɓe ɗiɗo woni laamɓe e Bamarankooɓe, Biriki Jang e Damanko. E on laamu, eɓe njogii annduɓe seeɗa, e annduɓe lislaam. Mo hono Ceerno Bookar mo joɗɗo min ɗo jooni jooni ɗo ni. Kono mbiyatmi tan fof innde Allah. Ko ɗum wonnoo sabu Daama ko laaminooɗo e Segu o. Kala ko mo yaaɗi, ene wiyee laamu ma o gasi, gasi ko ko leñol jana noon. Ɗum noon wonani mo kaawase. Fiɗi mo. O watti waɗde heen reñooji. Yimɓe no kaalda. Koto ɗum immorto e aduna. Tawi alaa mo ɓe sikki e ɗum ɗo sinaa Hambadejo. Ko ɗum wonnoo sabu meeɗino heen waɗde ñalngu gooto e subakaaji mum. O ñallo wii, mo faala haalande moƴƴuɓe Allah ɓe, ñaagotooɓe Allah ɓe, pour nanngugol Hambadejo, o hirta mo. Ina noon ɗo waɗi, alaa ɓiɗɗo gorko mo o ɗeŋƴi hannde, mbiyeteeɗo no waawi ƴettude place ko o wondi o sinaa on. O yahani ceerem ɓe, o lamndii ɓe. Mi faala anndi noon kam, ko min kimi ko so mi golli ɗum, so nimse alanaa kam toon, bone alanaa kam toon. Ceernaajo fof baɗɗo ganndal mum, ene wijita ɗum, wiyam. No o ni hirtataake e Segu, sa hirti o e Segu, wonaa ko njibinɗaa, wonaa ko goɗɗo jibinta, wonaa ko woni oɗo waktu e oɗo wakkande mon. So ƴiiƴam o rufi e leydi, kala ko ɗum ɗon hawri, Allah halka ɗum. Laamu heɓta. O wi jooni, omo yiɗi, mo nannga on, o dunna mo dula gooto haa nde maayde ari e makko fof, ɓe mbimo bisimilla. Soko toon kam, min njamidima. Min wonno sabu ko o laari heen maccuɓe, o ñan subaka heen kamɓe ɗiɗo, ɓe mbaɗi reŋa. O wii ɓe, mi faala Hambadejo addoye jooni jooni, ɗo ɗo ngonɗen ɗo, o holle tun ɗo wona. O laari maccuɓe ɓe annduɗaa, ko yimɓe heppuɓe, so a neliiɓe jayngol, ɓe ngaddata ko ndiyam, ɓe ƴetta ko haa ɗa funna. O wi ɓe njahen joomum o ara. Maccuɓe ngari. Ɓe njotti ɓe tawi Hambadejo ɗi hawa ɓoggi. Ɓe calmini mo. Ɓula ka ali sogo ma, a ko marhaba ni. Aw seeɗa. A ko Hambadejo. Dama so ko e kadi. Jiya ka te Ala ka ma ni kira kama, a bi ka i wele. Ɓe mbi mo Damos wi, mbaɗan kadi Allah e Nelaaɗo mum, omo faɗi ma jooni jooni, mo jogii haaji e ma. An boɗeejo jaabiti ɓe wi ɓe, accon hakke mbiyon Damos. Mi kalaaki arde. Mboɗo jogii hawngo ɓoggi ɗo, ɗo ngonmi ɗo. Nayi am ɗi hannde ko mbaalɗi kajje. Njaho ndiyo so mi gayni ko mi garowo. Ɓeen kooti jankiti. Ɓeen mbiya dareɗa. O laari woɓɓe ɗiɗo. O wi ɓe njehe so on njottiima e makko. Kono mo jaɓaani arde. Ɓoggi ɗi o hawta ɗi. Haɓɓire mo ɗi haa ɗi keddo. Addon mo. Ɓe ngari. Haa ɓe njottani mo. Ɓe calmini pullo gorko o. Pullo jani sogo ma. Ɓe mbi mo, aan mi anndaa ko keɓɗa e aduna ko haattama. Haa laaɓɗo no Damos min nodda ma. Ƴetta noddere mum nde sa ano fuɗɗi ko noddi ma. No Damos min ittani law haa yeddo ma. Pour yo a yah. Njaabiɗa ko ɓeɗo janki toon ko. Ɓe mbi mo Fulake e ko yakoni amañi koy. Damos e famate ɗum. Kama fula laje ka si e ma. I ka baka ta. Ake. Amma ɓen ibbita walla ibbita? Ɓe lamndimo ho a yahat walla a yahata? Ɓay ko mi yaajima on. Njehon. Mbiyon Damos. So mi gayni hawga ɓoggi o ko mi garowo. Kamɓe kittimo ɗo, ɓe nangi ɗiya ɓoggi ɗi o hawanni. Ɓe kaɓɓiri mboɗi haa ɗi keddi. Ɓe naɓani mo Damos. Ɓe njotti. Ɓe mbi Damos pullo o anni. Pullo gay bele. O wi soppane kam gawƴe, ɓe soppi haa gawƴe keewi. O wi furlane kam turji ɓe kuɗi damal galle. O wi han boɗejo. O wi mo naam. O wi mo hanki ko a galo. Hanki ko a gallo. A wonti hannde maccuɗo bamarankoɓe. Teddungal ma noddira ɗo. Pucci ena ni dari. Pucci fof suulowo hannde e aduna. A takkat wutte ma o. Ɗon jaŋi ɗe min. Ɗe memi leydi. An anndi hono bone fotta e ma. So ɗon ɓenni, a ñaamta jooni bamarankoɓe. E nder bamarankoɓe ñaamde sina ndi ɓe keddi. Woni ɗiɗi. Tati. Turbi ena ni ko ɗo woni suudu ma. Ndeysaan. Ko ɗon ɗon mi sifori ɗo giɗo ma. Giɗo ma jamma ñalawma, giɗo ma bindi e kikiɗe. Hono o wiyete? Bacci Babilali Samba Lekki Ɓuuɓa Ñalle. Kono o wiyete noon, on woni Samba Tall. Belɗo tawde hannde e Bala Hamadi Bojel. Ndeysaan. Nde wonnoo kala ko neɗɗo dañi e aduna, siforta ko giɗo mum. Ko ɗon ɗon, ɗo noddi joom suudu mum. Ko ɗon ɗon, ɗo noddi mawɗo debbo, on woni Asata Njaay. Ndeysaan. Ngu ɗo koɗo ngu moƴƴi. Ayi de, mboɗo wondi ɗo e pullo Bokar ɗo, ɗo Kolda. Min no arno hoɗaade. Ndeysaan. O ko banda souvenir. O ko banda giggol. O ko banda jikku. O wona banda wakkilo wannam ɗo tan jogii. So banda wiyama noon waɗi ella de. Albarka e ujunaaji e jooni jooni. Albarka e giggol ngol. Kanko Bakary Diagne. Kam boɗɗejo heddi e nder tuldu mum. O yiɗi maayde. Allah sali, alaa ko mbo wattora. O alaa ŋaji, o alaa fetel. O dukki ɗon, subaka Allah beɗɗo fof. So puccino juula kanko sakkat wutteeji ɗi. Ndeke ko ɓe jaggata mo ko, e on waktan jamaanu debbo makko ko gaamɗo. On jibini e caggal makko, heɓi ko boobo gorko. Ɓe mbaɗi teddungal e jikke nelal ngal naɓa faa yotti e makko. Wonde ma debbo ma o heɓtiima. Kanko ne moori teddungal e jikke. Mo laari Damaso. To jooɗinoo ɗo e jimban mum, ene jooɗi e piliyaanuuji mum. O ari o soppini to nder. O wi ɗum ga, acca hakke. Sago Allah, sago ma. Nelal yettimaama kam jooni jooni, surtout to ngonmi to. Wiya debbo am o jibini kono ko boobo gorko o heɓi. Damaso, Allah sago yi sago. Fii ɗo nana, ka fof ne ka muso a jigina denke. Ne tumba fe e ka ne labla ka taka de ninke. Ayi. Boy mo mi faala ngaccita kam mi yaha. Mi semboya boobo o. Damaso laari mo haa huunde mum juuti. O foddi. O hutima. O wi mo koyni ko an woni puyɗo. An woni deedaaɗo. Ni malangolo pakane. Ni na mara de. Est-ce que ita ɗo halna tanu ko de bora eka. Soko noon, Bamba nawde caye. O wi mo, mbati an kay ko a majjaaɗo, hay sonndo ko woyndu kaŋŋe yalti galle ma ko bamana ko ɓe ngoodi jooni. Pour ko ɗum keɓane a boobo aɗa oppinoo ɗo aɗa haala ɗiɗo konnguɗi. A foti noon jikke e aduna. Tinno rutto to suudu ma ɗo. Ndeysaan. Pullo gorko o yehi, mo jiimi mo wulla. O wulli haa ɗum yurmini. Dama so ɗum joginoo debbo. Ko debbo tigi. Debbo o ari. Mo yottii mo tawi Dama Soɗo jooɗii ɗo. O wi ɗum Dama Soɗo, mo naam. O wi mo gila hannde so ɗaaɓi. Kono foti duuɓi. Dama Soɗo wi mo ɗum ɓooyi. O wi mo mi ñaagii ma mo. Wota hettam, wota hulam, wota amanam. Gila ngarmi e nder galle ma, mi ñaagii ma mo. Mi lamndii ma mo ngol ɗon konngol. A meeɗi yiide kam teppere nde njaɓanmi e nder galle ma, taa ko e jamfa. O wi mo hay ñalawma gooto ñaawaaka. O wi mo mi ñaagii ma mo, wota hettam de, wota hulam. Gila ngarmi e galle ma, so mi meeɗi yeddude konngol ma e aduna. Ɗo ɗo ngonɗen. O wi mo hay ñalawma gooto meeɗa. O wi mo mi ñaagii ma mo e ɗen teddule Allah. Accu ɗo pullo gorko o femboya. Ko mo heɓi ko wonaa kanko hokki hoore makko. Ko Allah hokki mo. Kala mo Allah hokki heɓan. Ayi. Dama Sow ko ngol konngol jaggi mo noon. O jiimi o hoyni o wi ɗum bisimilla. Njaha mbiyaa mo. O femboya boobo makko. Kono so mbo woni toon haa nde yaltii mo toon. Ɗum noon ko kanko anndi. O ari o janngi heen Hamma Boɗejo. O welti haa heddii ceerno. O yahi. Mo tawi on saatu fulɓe kawriti. Bamarankooɓe feccere hawriti. Kaado feccere hawriti. Kaggolo feccere hawriti. Kanko tan fotaaɗo ɗaminaamo arat. O wuƴƴi feccere to. O fawi juuɗe e hoore. Mo wulla. O woyi haa huunde yurmini. Ceeremɓe ɓe ngatii mo. Hono Ceerno Bokar mo jooɗo min ɗo jooni jooni ni o. Ɓe ngatii mo mbii mo, woto wullu. A jibinanaama kaŋŋe. A jibinanaama laamɗo. O maayi tan a laamaaka. Jam fotɗo noon e moƴƴere fotnde noon. Sinno wota waɗ ɗum kam. O yerni. O fecci gonɗi makko mo jooɗi. Ɓe lamndii mo homo njiɗɗaa innirde ɓiɗɗo ma o. O wi ɗum ko baaba am. So mbii hono on wiyetenoo ma. On ko Ceejan wiyetenoo. Ceejan noon ko e Bamarankoore rewi, Ceejan. Ceejan firti e Pulaar ko gorko juutaajo, ɗum woni Ceejan. Jeenaba diwi toon to wonnoo to, to suuɗi rewɓe to, o yalti o ari, o wii seeremɓe ɓe. Kañum ne ko maa mo innira baaba makko. Ɓe mbii mo, wota addu histoire. Woppu haa Allah arti ko ma ɓiɗɗo goɗɗo. Njimira baaba ma, o wi ɗum watta hannde, watta janngo. Mo anndaa soko ɗo mbaha dayi ɗoyi. Ɓe ngeti ɓe nganndi tawi o jaɓaani. Seeremɓe noon ndenndini innde ɓiɓɓe, wattida innde wootere. Jeenaba baaba mum ko wiyetenoo ko Bakary. Bakary Jara. Hamma Boɗejo baaba mum wiyetenoo ko Ceejan. Ko ɗum addi seeremɓe njaltude histoire he. Ɓe ndeƴƴini ɓernde debbo o, ɓe ndeƴƴini ɓernde Hamma Boɗejo. Inɗe ɗiɗi ɗe mbattida innde wootere wiya Bakary Jang, anan Bakary Jang. Timmaani heɓe mbiyata Bokary Dia, wonaa yaade ko Bakary Jang. Ko innde nde feeñinaa ko. Babbaaɗo gooto ene wonno ɗon wiyetee Samba Ñaana Bagi. O ƴetti hoddu makko, o yaltini ngol ɓoggol, o hoɗi ngol, o ñangol fuɗɗa hoɗi. O wi Bakary Jang. Mo foti yimande, omo foti waɗande, omo foti ñaagaade. Fulɓe ko hawrino ɗon ko folooɓe. Ɓe mbii, a waɗi keeri bammbaaɗo. Min ndokkiima pucci. Min ndokkiima na'i. Min ndokkiima kala ko okketee e aduna hannde. Ko bammbaaɗo waawetee okkede to bannge ndimankaagu. Min mbaɗaniima. Hay gooto alaa mo ñaddinanɗaa ɓoggol konngol ni welde. Yaltinanɗaa ɗum ko cukalel ngel annduɗaa suwaa heewde hirke. E bammbaaɗo, min cikkaano waɗan ɗum. O jaabii ɓe ko raɓɓiɗi. Tawi no hertini ko goonga noon. O wi ɓe, onon fof ko jooɗii ɗo ko, sinaa mo haasidaagal heɓti, mi lamndiima on ɗon. O femmbaɗo hannde baamum ene waɗa he ɓoggi, ene haɓɓa, ene nannga, ene dummba. Est-ce que o so heewi hirke? Onon tolliti ko nder pittaali mon. Ko ɗi waawi daraade yaltina baamum e ɗe ɓitte. Hokka mo ngalu, hokka mo wune. Ko goonga walla ko fenaande? Mbii mbo wallaahi ko goonga. O wi so ɗi jogii baawɗo ɗum waɗde jooni jooni, yo immin junngo, ɗum waɗat ɗo ko tagaaka aduna, ɗum heɓaaki. Ko ɗum mbiyatmi min jenngi bammbaaɗo. Sa nani ene wiyee worɓe fof ko gootum ko ɓuraaɓe wota karo. Worɓe no ceeɗu. Sina ceeɗu ɓuraɗo he indépendant. Sa nani kadi wiyama ganndal Allah. Ndeysaan. A finaani ɗo annduɓe ngoni. Ganndal ko hannde ɓuri hanki. Ndeysaan. Ono, innde nde heɗiima. Yimɓe ɓe caakiima. Hamma Boɗejo hooti. Mo yotti. O janki Dama Sow wondema min ko baabam nginnirmi. Dama Sow wiima bisimilla. Rutto turdu maaɗa o rutto. Ko ɓe koota ko. Seerenɓe ɓe tolnoduno mo. Ɓe mbii mo, Teddungal ma ngel ɓinngel so heɓii tan duuɓi 10, ittu ngel e nder galle ma, naɓaa mo to njananiri. Sinaa noon mbaɗɗa bamarankooɓe ko law Allah hollata ɓe fooyre ko o wondi ko, ɓe mbaran mo. Wota yejjitde. Ɓe noddi Jeenaba kadi ɓe kaaldi ɗum. Ambadaajo wi, e kañum nde wonaani e sago mum, foti haalnoye ko Jeenaba. On tinno, garda ɓiɗɗo haa so Allah wuurnii mo. Haa mo heɓi duuɓi 10, o ƴetta mo heen. Kañum waawata ɗum waɗde, ene nannga. Tawi noon ko goonga mo woni. On noon, mo rutti, mo jangti fof gama. Jeenaba heppaani. Haa hitaande Bakary Jan timmina duuɓi 10 nde. Hawri e naar gooto, jeeynooɗo lamɗam. No rewti ɗo galle ɗo, on to sehel Hambadaajo. On ñaggo ɗon wotti. Ko wotti haa gayni ko. Jeenaba siwtori, o konti duuɓi Bakary Jan ɗi haa hawri. Ceerno Ceerem ɓe mbino mo ɗo. O wi Sidi Mouhamed, o wi mo nam. O wi mo sehel ma, o wi mo sa ari, ɓiɗɗo ni ko ɓiɗɗo mon. Njaha njogoɗaa ɗum haa hitaande o. Allah hokki ma siwtorgol artirgol mo. Artira mo. O ƴetti heen Bakary Jan, o watti mo e ngelooba. O naɓi Sahil. Ɗon Bakary Jan woni. Haa mo heɓi toon duuɓi 25. Wayno o ñan ko Allah tan longini mo lamndal. Mo lamndi o mawɗo cafatooɓe. Onon hombo woni baaba ɓe nder mon? Ɓe mbi mo a lamndi makko poɗɗa lamndaade baaba ma woni ko Segu, tawi ɓe bonni. O wi, ko to nenam woni? Ɓe mbi mo nene ma woni ko Segu. O wi min kam hoko addi mi ga? Ɓe mbi mo ko a halfinira. Yeesam. Mbadde janngi bambaɗo wi kala mo lookata humtata haaju aduna. Gonduɓe ɗo ko Ceerno Bocar Ba Pullo. Bele ko dara ko mon. To noddi paate. E kibili Demba Yama. Demba Tura suudu wala e deeriyankoji. Yeesam. Wallahi. No wonde jottimi komoti nde. Ɗon tawmi paate mbarodi. Albarka e ñande duuɓi nayi e nge. Woni ko waawdi waɗi ko baawɗo waɗi yonatde. Ayi. Oɗo waktu no sattendi foti ni e aduna. Ko satti ko jokkete, ɓe jokkete. Ko satti ko nafo, ɓe nafan tan. So gandal wetti noon no basal. Wallahi Bocar ko annduɗaa ko e kaɗo e ko mot. Kono gandal wona basal. Ba Pullo. Kanko Bakary Dia, mo haaldi ɗum e safalɓe ɓe haa mo gayni, Damaso en bamarankoɓe, gilaaɓe seeɗa ɓe, haa heɓe lisigaarji ɓe. Yimɓe ngarani Damaso en mbii mo, ko hulaa ko gasaani tawde. A nanngi o pullo gorko, omo dumba mo haɓɓa. Kono jaltoowo ɗum o, wonaa kanko de, a saɓi mo tan. Ko o ñan tigi Bakary Dia iwi, toon to heedi Sahil. O immi toon mbo arti e nder Segu mo tawi, bamarankoɓe ɗi mbaɗi reño. Ɗo haalte ɗo no batti hoɓɓe no battani yimi. Seeren ɓe mbii, kulaaɗo o kono koɗo ni wa oyda. Tan ɓe mbii Bakary Dia huɗi to e keneji taari he. Tan Damaso itti heen bamaranke gooto wi ɗum yaa mbiyaa o koɗo. Hawri noon mbiyaa mo mara. Tan ko duna njeyi gana. Mo yettiima tawi koɗo o, ɓe kawri kono. O wi mo, aɗa nodde to dental. Jama bi wele duna nge. Bakary Dia ari faa yetti jama o. Mo salmini, Damaso idi wiide mo. Yalla a waali jam, pour mo haala pulaar. Annde ko pullo mo hedde, Allah rokki mo heen hakkille. Kadi ɗi so neɗɗo waɗaani ɗum, a yaawataa heɓde hakkille de. So neɗɗo hoɗoyaani, janngoyaani, duroyaani ko woɗɗi, a yaawataa heɓde hakkille. Mantaade tan nder galle baammum, neɗɗo waawi heen dañde hakkille. Kono ko heewi mankatde. So a waɗii ɗanngal tigi tigi, tigi a heɓat ɗum. So a heɓaani jawdi, a heɓat ganndal. So a heɓaani ganndal, a heɓat muñal. Ko muñal woni hakkille de. Hakkille ɓuri baaba gooto. Hakkille ɓuri neene gooto. Kala ko njiɗaa e aduna ko hakkille. Ko hakkille janngata faama. So neɗɗo wuuri faa wiyaama o alaa hakkille, ene raɓɓiɗi hakkille, o bonni. O mappi mbeewa. O noon, nde tan. Damaso immi te salminiri mo e tarankullere. Mukke, aw jamu. Bakary Dia wi kañum nanta tarankulle. An genni so ni gemu Hali Bane. O yo nanta hay gooto ɗum woni Hali Bane. O salminiri mo e bamarankoore. Dunanke, anndi soguma. Bakary Dia wi mo min mi waawaani bamarankoore. Ñete ko mo nanta men ke. Kay ko ɗe ɗemɗe tati kanko on o waawi. Anndi ko Bakary Dia waɗi, rutti salmintini mo e E Cafatore yima leɓaaɗo. Qala huwa. Tawi mo nanta Cafatore. Kanko no mon tagi. Mawɗo gorko o to wonto e turde mum ni. Mo soyni ga Bakary Jang ɗi haalde ka haala. O laari ayaago ɓiɗɗo o. Mo laari mo. Haa huunde mum juuti. Hakkille makko baayi. Wonde ko ɓiɗɗo makko o, ko Fuuta haali. No ɓurmi. A hoɗum ɗum cirkila taw. Ba, wallahi. Ko defetee wela ko, so faƴi tawata kono uura. Ko woni weli hoɗande ko nanoowo hoɗo. Fodde e yewtere kala ko neɗɗo waɗan ma he aduna, wonnaani. Aan wiyetee ñanngir ñankoori, fade ma parlaade. Daande mbaroodi, junngo jenngi bammbaaɗo alaa toon haajude. So a nanii ɓe yeddondiri e wiide e mbaroodi ko waawi ko waawata, tawata ko gaynaako woɗɗaani. Soko pullo heɓatno ene yora ɗum ko, Allah tagi ni mo. Albarka e koyke maade. So pullo wuuri, o alaa haange, o alaa ñawe. O heddi koye ma. So dimo ɓuri hono muɗum, ɗum o foti ƴewreede nani. Ikkine kette gallaaɗi jorɗi. Ɗi ndeeɓa heɓde ɗe mo njiiɗa ɓuri fof, tawra ɗum nagge. So nagge hirtaama, a ñaami teewo, a ñaami barke. Alaa ɗum ɓe mbiyata afu, afu. Teewo alaa toon ko neɗɗo ñaama de. Musa walaa toon ko neɗɗo wusa. So kala haddi bamananke heɓi ndun Allah ɗum, o watti heen seede e baaruuji makko, omo waawi riiwde saare mum, iwata koye nagge. Kanje ɗe mbattaama to gite moto ɗi celli. Jaañi ɗi ene fewire cuuɗi. Mburu waɗi ture kolli. Rewɓe ƴettata ƴiye ɓe nutta ɗum. Ɓe mbiya ɗum wiyetee memorji. Ɓe mbaɗa ɗum ɗo ni faa mi rewna. Ndin ɓe mottirta wutteeji lekki ɗi. Fulɓe ɓe ɓorno, aynaaɓe ɓe ɓorno. Wammbaaɓe ɓe ɓorno, ayi. Barke nagge. En keɓata ko ɓuri barke nagge aduna. Ba pullo. Allah taganiima nagge. Bakary Janngo ɗo woppiɓe ɗo battuɗo. Koko hokki mo oɗo fii hakkille. Ayi, ko halfiniroyaa ko. Ko o jebbilii toon ko, ko o tampi toon ko, ɗum hokki mo. Ayi. Woni ko kaalami ko goram. Mo wondi ɗo he annduɗo Allah. Kaalɗo he Allah ko timmata. Mo ɗaanata ko jamma fof. Ndeesan jamma fof. Omo jogii téléphone hakkunde makko e annabiijo. Ko heewi so wiyaama téléphone o faamataa de. Kala ko mo ñaagi Allah e kursi makko, Allah no adda. Allah alaa téléphone ko ɓuri kursi. Kursi mo faanata. Téléphone mo faanata courant. Parce que Allah beɗo fof no manta. Ɗum woni gokar. Bela ko tawete e commode. Mboɗo wondi ɗo e heɗooɓe ɓe. Fatimata Mbaalo e Adama Ballo. Kamɓe fof ɓe jooɗii ɗo. Ko woni oɗo bannda weli? Ɗo meere morki meere ko yettete ko ɓittire. Ndullu ngu no hawti kono duggaade follere ko lewñi alaa toon de. Ba Pullo. Moto am biyeteeɗo Mariama Sow ɗo dariiɗo. O mbiyatmi ñawndi mone ɓe ɓeydi añƴe mum. Ka hokkini mbo e tawde añƴe ma ɓe kilmoyto ko to jeeyi. Pedal goto calminaaɓe komotiɓe jooni jooni. Ɗume so a ngarta ɗo ta Bokari en danaaki. O tan mbirmi noon. Sa yahat haajuuji ma. Sa yawan jaggude giɗel noon. O yahat haajuuji o woppa ma aɗa dariide. Nawi mo haa komoto. Mi tawi ɗon Demba. E Mamadou Wafa. Wallahi. Kanko Bakary Dieng. Mo ari mo tawi neene makko ene defa bottaari, o salmini. On salmitima, on itti ndiyam totti mo, mo yari. Bakary Dieng wii mo, mawɗo debbo, mbate an ko an tan won ɗon? Mawɗo debbo o wii mo, wallahi ko min tan won ɗo, mbiɗa joginoo afo am gorko gooto biyeteeɗo Bakary Dieng. On alaa ɗo, gorko am ko nanngaaɗo, min tan woni ɗo. Wayi mo a yii on Bakary Dieng en a hettinat ɗum. Wayi mo so mi yii Bakary am, mi hettinat ɗum, wii mo neene, ko min kaaldataa, min wiyetee Bakary Dieng. O naati e ɓiye, mo wulli faa gomɗini no caama en. O nannoyi mo to suudu. O nattinoyi mo to suudu. Gomarankooɓe ɓe noon, ɗo Bakary Dieng tawno ɓe mbaɗi reño ɗo. O accu ɓe ɗoon tan. Ɓe caaki reño ngo, ɓe mbi jooni, a yii o koɗo gorko, alaa mo anndi to mo haydi, ɓe lamndondiri, hoto mo haydi, gooto woni yiyaani mo, anndaa to mo haydi. Dama so wii, no galleeji fulɓe ɗi mbisete. O woni koɗo kala ɗo tawa. Hay so waawaa pulaar, no adda hirde fulɓe ɗi keyeteere. Ɓe mbi, no Hambuɗejo acciti ɗo, no haɓɓa ɗo, o hoota hannde to galle makko, no on ni koɗo, ɓe ñoƴƴi ɗum. No on ni koɗo so ari e dow makko, no waɗi feere, ɓe tawde. Ndeysaan, ko ɗum wonnoo sabu, ɓe misira e galleeji fulɓe. Hambuɗejo hooti to galle mum. Yotti tan, debbo mum ɗo, ɗum woni kodda min Jeenaba. Ndeysaan, mbaɗa wondi ɗo he annduɗo hoɗdu, nanooɗo hoɗdu. Hoɗaneede hoɗdu e anndude hoɗdu wonaa gootum de. Ndeysaan, hoɗdu e yewtere kala ko mbaɗanɗaa Bokar. Haɗa manki o welaa hoɗande hoɗdu tapalle. Mo anndi. Te ko pullo mo ngannduɗaa maana ko kaariyel laataniiɗo kam enndu Allah. Nde fini yetti on waawi mum. Hanni joɗo miɗo jooni jooni. Ganndo ɓii ganndo. O noddi Allah Jibrilu Dia. Ganndo firoowo, caroowo, nafoowo, naatoowo, nanooɗo, nantindooɗo, gollanɗo Allah subhanahu wa taala. Ndeysaan. Kañum woni hokkude kam tefuuji, mi yaha to Allah wonto, to ballu. Alaa fowɗo Allah, alaa. Ngaa ko toon no ɓuri waɗaade. Ceerno Ceerno Bollel Fenaane, musidɗo walla ndal jamaanu. Mo jooɗii oɗo waktu leydi Beresil. Seeku mo seeɗanuuji ɓe ñaami. Seeku Abba Tawaani, mbino ɗum Seeku Umar Caam. Caam Demba. Ceerno jiɗɗo kam, joɗɗi Madina Gulli. Mo woni tawde hannde Madina Alhaji. E, haa jokken taariika o. Kanko Bakary Dia. Waade Allah ne hokki mo hakkille. O nani ɓe ɓe njeddo to damal bamma. Mo waɗi palan. Nokki tawi ñammi faa ɗum ɓuri. O rufi ɓe bate ɗo. Mo acci ɓen o nattata damal ngal. Mo fokkiti ga ɗon tan mo hawri e maɓɓe mo biɗɗi gooto o. O maɓɓe joni. Debbo am o wi, o ɗo tefa to hannde ko ɗo weeti muraaɓe. Minen noon fulɓe. No on ni min njurmete ɗum. Ɗum woni sabu noddum ɗum yo ar ñaam. O njii bate am ɗe fii no mbayi e ñaam. O ƴefti ñammi am ndi fii mboɗo fiidi e bate. O ɓorti palan ngal o wi gacce mi ɓeydina ndu rawaandu tan ko nangi. O wi ma mboɗo jeyi sigi kam. Min ɓurniima kam golle kaanaaɗo. Ko goonga ni, bamanankooɓe liggimaama ko mbelaa ko. Kono ko a kaariyanke, ko a jaambaar, ko a kele ngani. Min ɓurniima kam golle kaanaaɗo. Aan yiɗi anndude ko kaanaaɗo. Leydi ndi finana ana dumba. Rutto sin joogo haa ngaa ɓe kapta. Ɓe njaɓi ni, ɓe ɓatti ngal lahal makko. Ɓe njari ko njaɓe nganndaa ko ɗum woni. Ɓe ɓirti ngal haa heddi fay huunde alaa toon. Ɓe mbii ma minen min njahii de an ara. Ɓe njahi Kamuko. Mi salmini woni Kamuko. Ɓe njahi. Ɓe jottani Dama so mbii Dama ko. La ilaha illallah. Muhammadan Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da. Ɗi ka nasira ni tefa. Ya ni ka fatode. Baba. An ya soro hambode. Aba ka gusi. A ya gosi fof ka danga nde yin kadi. Ɓe wii mo Dama. Ko taw hono ɓe ɗo yimɓe. Yaade o ko kaakaaɗo. Min taw hambode ɗi jogii heen looci. Fii mo faa ɓanndu makko ngoni ɗon. Ɓe njalti, ɓe kuuji galle o tan noon. Bakary Dieng arti. Arti tan baamu uddi duuɗi mo naanni mo toon. O wii Dieynaba, a yii ɗum ɗo no wayi? Dieynaba wii mo mi yii de. Kono so Allah jaɓi, Allah bonnataa jikke. Tan mo yehi to Masina. Ko pullo gorko gooto biyeteeɗo Arɗo. On Arɗo. Ko on jibini yer maama. Mo yotti kanko e gomranke debbo o, o fawi juuɗe e hoore, o wulli. Pullo gorko o lamndii mo. Koko mullata, o wii mo ko haaju ngardumi, mi anndaa so Allah humtan mo. Miɗo addi ɗaɓɓude mboddi ko toɗɗi fof tan. Tawi ko to ceernaajo makko gooto mo yaano. On ɗi wiyee Abdoulaye Sidibé. Gorko baawɗo ceede mo hono mum weeɓaani. Mo yotti mo wii ɗum Abdoulaye miɗo ruwi laawol. Mi ari ƴeewnaa kam ceede. Ko laawol am ngol mi leppa. O ƴetti ceede nayi totti mo. O suɓi anniyaaje makko. O liɓi ɗe he leydi. Abdoulaye Sidibé wii mo, ɓiɗɗo gorko cuuɗaaɗo to nder suudu ma to, o koko woni. Firnam ko woni ko mi haalan ma ko woni. Ma haali goɗɗo. Afo am gorko o arti ɗo. On curmiɗo wona bamarankooɓe ɓe njii mo, Question. Abdoulaye Sidibé wi mo, doga jooni jooni ɗaɓɓoya mbodde ko toɗɗi ko tawa ɗi wuuri. Mi fewnan ma ɗo huunde, mo waɗane ɗum baakangol, mo haɓɓo. Ɓiɗɗo gorko kala baawɗo waɗde joote e ɓernde makko, ñande janngo mi fawti. Ndeysaan. Ko ni, ɗum mbiya miɗo min janngi bambaɗo. Sa weltini ceernaajo ɓernde, soko mo ceerno a anndat de. Sa mettini ceernaajo ɓernde, soko mo ceerno a anndat. Ayi. O dogani on tuma noon arɗo pullo no. Mo haalani on ko mboddi mo addi ɗaɓɓude. Arɗo pullo wi yo, ceerno nooti. Oyi mbo argay, ƴettu jikke e darja dokka o debbo bono. Natta haa to galle bamum. Soko o ɗaɓɓata mboddi ko toɗɗi ko tawa ɗi wuuri. Ceerno Mama wi baaba. Foti mboddi yahanan mi ɗo, yahane ndiyam nde annduɗaa wowndi warde nayi men ɗi, e beyi men ɗi, e aynaakoɓe, mi faalam yahanan ndi. Walla suka baawɗo ƴeeŋol, mi likkoto ndi, mi itta tookeeje mayri. So ɗenƴinii ndi yaɗa ka leydi, mi nannga mi watta e sakko si mi adna o debbo bone. Oyi ɓaɗi nodda pulloor galle haa ko tan Yero Mama ɗo. Oyi ɗum baaba. Aan kay kala ɗo jaabataa kala yilete a wattita kam e maccu. Ɗon pulloor nani tan dogi arde haa dari e takko mawɗo gorko o yi ɗum baaba. Mbati min ko mi maccuɗo, arɗo yimɓe. Alaa ko jari toon e suuɗaade ma. Ko a maccuɗo, ko neene ma coodnoomi ngaddumi e nder galle ɗe. Kañum fittata, kañum defata, kañum lotta. Aan e Yero Mama noon, on keccindiraani. Baaba ko subaka gooto jibina on. Oya jibina kiikiiɗe. Oya jibina subaka. Yero Mama woni jibinaaɗo subaka, aan kiikiiɗe. Acca hakke noon, aan neene ma sellaaɗo. Nde mo jibini ma nde, balɗe ɗiɗi ɗum waalti. O hooti laakara. Muynuɗaa ko yeere neene Yero Mama. Ɗum addi pulaagu ene ñiiɓi e fittaandu. Mo jali, o ƴeesi oroore woɗɗere, o ƴakki fande hen. Yero Mama wi ɗiɗo fii tati. Min faala nganndinaa min so aɗa waawi ƴeŋde leggal ngal ngannduɗaa nde min mboddi ɗo naatata ɗo. Pulloor wi mo kala ngal mi waawata ƴeŋde e aduna ko Allah yiwirte, wonaa purgal e leydi. Mbiɗa waawi. Mo kala yiili puccu haa hembi. Mo ɓaŋi puccu mbiyete ɗum sottere kaŋŋe. Yero Mama ɓaŋi heen mbiyete ɗum goolel baaba. Ɓe fari pucci ɗi haa ɓe ngayi. Ɓe mbaɗɗi ɓe kaydi to ladde to. Eɓe ngoddi e bambaɗo maɓɓe. O noon ƴefti heen ɓoggi ɗi. Ene horana ɓe. Ɓe njehi haa ɓe ɓatti leggal ngal, hoore mboddi nde ko jalbata ko. To ngayka ɗo. Tan Yero Mama darni puccu mum ɗum. Pullooru dari wi ɗum Yero. Mbate enen naange nde han ko naangeeji ɗiɗi. O wi mbo alaa, ko hoore mboddi nde jalbata ɗo. Ndi ngarɗa hulɓinde. Ndi saama mi hoccani mi watta e sakko. Kono a hulaani pullooru. O wi mo ñande kala kulmi ko waɗi ƴiiƴam. So mi maayi wota Allah yaafo. Ɓe njehi haa ɓe njotti leggal ngal, mbo ƴeeŋi ngal. Yero Mama, pullooru ɗi hollira cuusal. Mo feew mboddi ndi tan ndi nattiri to nder. Mo jogii sakko tayel mo taa ɗum rottere leggal nde laabi tati. Ko meeɗa. So huunde waɗi balngol ga lees, mboddi ndi jippota gaaña ɗum, hoota laakara. Ɓiye no joowi ɗon joowe joowe, ndi mboddi waɗi ɗum. Mo naatti heen, mo yettii mo ƴeeŋi tan, mboddi ndi naatti nder gayka to, o soppi loggol kala mo loggo. Mo laaraani ni gayka ka, mo holla Yero Mama cuusal reedu. Mboddi ndi yiɗi yaltude. Ndi sikki haa ndi yalta. Endi yiɗi mo gaañde, tawi ndi waawata. O jaɓɓi ndi junngo makko nano haa tiiɗi. Ɓanndu mayri yaltiti nder ngayka to. Tawi ndi ɓuri mo poids, toon ɓe ngiwni. Pil, ɓe njani e leydi. Yero Mama gorko cuusu reedu o. Kilomètre 15 o dogi. Ndeysaan. Mbo arta hay soko ndu ladde nemi. O wi to kala si haa sikka koye oto o nani. Haa mo tawi pullooru tawi ndiyam mboddi. Watti e takkoji. Mari ɗum pullooru. Oto mboddi ndi. O wi mi watti ɗum takkoji ma. O wi mo njehen kooten, so en kooti. Kala mbiɗo mo ko a maccuɗo e Mali, aan woni bamum. Ayi. Ɓe ngarti. Ɓe ngarti, ɓe njokki heen mboddi ndi. Bamaranke debbo o lamni ndi ko njelu. Yero Mama wi mo min ndogoriima ndi. Inɗe ɓuren min kala ko woni aduna. Ɓe ndaari pucci ndeyi. Ɓe mbaɓɓe ɗi Jeenaba, ɓe ɗowti mo. Jeenaba wi ɓe wota en njottoyeede. So on njottoyiima ɓe ngaggira ko won ko. Haa ɓe pacca ko ngarmi ko. Mo naɓani Abdoulaye Sidibé. On fewnani mo talki tati. Mo naɓani garanke. Garanke o golli mboddi ndi haa gayni waddi baakagol. O addani Abdoulaye Sidibé. O wi mo a walli naɓɓugol ngol. So a wallini baakagol ngol, nde o hocca o humo, wota on njoonondiri e junngo e junngo. So on njoonondiri, a ɓoyti poids baakagol ngol. Kono ñande kala mo haɓɓi ngol, yo mbo yaltu e sego, wota mo suuɗo kaaɗɗi nguurndammeeje aduna. Bamarankoɓe to ɓuri ñallude to, no mbo yaa toon. Tawi bamarankoɓe ne jogii heen gooto ɗi wiyetee Semmbe Tegu. On ko gorko gannuɗo ko cokki haalta. So cokki ɗi mbaɗe, mbo waawi haalde ko arta ɗo e duuɓi 10. Ɗum wonno sabu mbo wii, ko ɓooya hulede e sego, yaltat janngo. Watte jooni so ɓe mbaɗa cokki, ɓe njaɓata mo, ɓe njiya ruunde cokki nde. Sabu ko tenten hiifa conndi kaŋŋe haa heewi, looci ɗi woni cokki ɗi. Ñande ko feeñata nde, o wi ko ɓooya hulede ko. Feeñata han ni, haa ɓe mbatti muɓɓude hunuko ma. Hakke ko mo hulɓini haala. Bakary Diagne addanaani wala peejol. Jeenaba wallini mo humingol tan, mo yalti o ñam. No hannde ni altinen, o yehi to Banta, mo tawi bamarankoɓe ɗi mbaɗa cokki. O yetti, o wi, "Salamu aleykum, bamarankoɓe. Ko min wiyetee Bakary Diagne. Ɓiɗɗo Hamboɗejo, gaɓɓaaɗo, dummbaaɗo, lippaaɗo, mbaɗaaɗo boneeji o." Ɗum ƴeeñi. Min woni afo makko teddungal mum. O faɗɗi socci ɗi. Conni ɗi fii gonti heen leydi. O hocci locci. Kaŋŋe ɗi wattira poche. O wi socci hanki ɗi. Famarankooɓe njeyi. E hannde ɗi, fulɓe ƴetti. Ɗi he gootel. Woɓɓe dogani birji, mbimo birji. Mawɗo yalti ɗo bannde. Ƴetta Hamba Dege yalti. No suumi haa to galle Damaso. Yaade toon kadi ɓe nelino ɓooyi. Damaso soki fii tataaji mum ɗi. Tataaji ɗi ko ɗi soka. Hay tata alaa udditaaka. O tawi bammakko ɗo turnuɗo. O yettii mo tawi bamum ɗo jooɗi. Mo wulli faa yurdi. O wi baaba, njehen kooten galle ma. O wi mo mi suusa. O wi mo baaba, mbimi njehen kooten, mo mi suusa. O marki gawƴe ɗe fii o ñañƴindiri o koy ɗo ni o to galle mo arti. Bammakko wi mo mi jaɓi, mo artiri bammakko. Damaso wi ley mawɓe fulɓe. Teyɓe 30 e fawɗi faamu. Bolaaɗi jawɗe kolte. E kaŋŋeeji. E kaalisi daneejo. O rokki ɓe geɗe haa ɗe keewi. O wi o tuubanii Bakary Dieng. Tuubanii Allah, o tuubanii mo. Si Allah jaɓi, o woni maccuɗo Bakary Dieng, o woni suufa makko. Mawɓe ngeti Bakary gila ko wonno bimbi. Haa no o ni waktu ɓe mbaawa ɗum. O wi bisimilla, mo jaɓanii ɓe. Mo muñanii Damaso. Haa ñande kala mo yiiri on kufune, ko laamɗo ɓornoto laakara. On wiyo wonti kañum ganda mana maccuɗo makko. Heddi jooni ko Bilisi. Bilisi e nelta e dow Bakary Dieng. Ñande kala ɓe kawri, o liggoto mo ko julɗo yiɗa. Nde tan. On ñande Bakary Dieng inni tan. Bilisi rewi e dow makko wonde ma janngo ɗi faala arde salminde ɓe. Hakke ko Bilisi hulɓinino. Ta innino ɓe galle Babaranke. Babaranke o doka ma haa koota to galle ma. Kankala yaha wiya ma toon Bilisi. Mbiya, "Ƴet Bilisi, hoko kalta ɗum?" Wiya ma, "A haala mo to galle am." Ya Allah addu mo galle ma. Tan mo tawanno ɓiɓɓe. Jibinaaɓe gila ɗo tan nde. Yaaruɓe duuɓi 5, duuɓi 3, duuɓi 10. O yaha o sooda ɓe goro e jinna. Mo ɓe ɗo. Aan joom sukaaɓe o ndaara koyɗe ma nayi ɗe. Ñaftoya ɓiɓɓe ma ɓe gattira. Noon Bilisi waɗa ɗum. Ñaama neli wonde ma mboɗo ara salminde Bakary Dieng. Mawɓe fii kawriti. Ɓe mbi min tuubani Allah, min tuubani ma Bakary Dieng. Hawri e Bilisi ɗo ladde ɗo, o wiɓe bisimilla. Ono on pelliti Bilisi ko neene mum tan jibinde ngaajo. Ɓe wi mo koni Bilisi moƴƴaani. O ñande Bilisi dawi arde yo ari salminde Bakary Dieng. Ɗi felliti si yii Bakary Dieng tan. Mayde waɗat. Mo yii Bakary Dieng tan, mo anndi ko dokkaaɗo tigi, aɗa anndi. Neɗɗo majjete, ko waawɗo warde ɗum. Kono waawɗo ma, a yiya mo tan annda. Sabu warta ko Allah. Mo yii Bakary Dieng tan, mo anndi ko dokkaa tigi mo yii. O salmini pullo makko, o wi ɗum anndi sogo ma. On tonti mo, o yaltini orore raneere pew, o rokki Bakary Dieng. O wi mo ƴattu nde orore, so Amet Sukale hakkille mon jiiɗi ma rokkete ko goro. Ƴettu hakkille. O laari orore nde kanko Bakary Dieng. O tappindi e hoore Bilisi, yiɗi ni faa koro maalangol o ma fata ne. Iida ne den. Na woro ko kadi ne, ne ɓe pañede sangam ga ne ka fanoka. E ka woro. Dañi ko ni. O wi mo so goro meeyi kam mi sooda pañande woppa galle baabam. Mati anna ɓuram jawdi. O ƴatti mo ko boni. Bilisi jali. O yaltini kewal cire ngal, o wi ɗum Bakary Dieng. Sumbo o cire. Woni ko accugal mi yiɗa kaɓen. Jeen koten to segunkoɓe to. Mi wiya ko min hulti kaɓen. Mi yiɗa kaɓen ko mi yiɗa kam. Ko a ɓiɗɗam ko a tanam. Ɓay mo ala. On tuma noon. Bakary Dieng ɗi wonde ɓiɗɗo gorko. Mo ngannduɗaa ko ɓiɗɗo joom. Ɓiɗɗo koto mum. Ene wiye Simbaran Kone. On ɗi wiya mo baaba. Woni ko aan hulireeɗo. Aan tan mbimi ji'owo ñalaande maayde. Wiya faɗi janngo. Ƴettu laɓi belki mbatta e o mawɗo Bamaranke koote. Ɓay mo ala. Fati ketten aduna yo tigi. Waktu Bamarankoɓe ƴeŋnooɓe e leɗɗe. Ƴeŋnooɓe e cuuɗi, ƴeŋnooɓe e duwar leydi, ɗi jippi. Ɓe njaɓi Bakary Dieng, ɓe ngomi mo, ɓe nganndi. Hatta ɓe cikkuno hoppiɗo gorko darata, dewta e Bilisi, haala mo konnguɗi baaɗi ni, waɗa mo mette poɗɗe ni, ɗum wonana ɗum jam. Ko ni sippiro ngo wayi. A yiyan mbireeji ɗi cippira. Ɓooyaaɗo hoolereede o, ɓurɗo piiw o, ɗi wiye reeno ngel cukalel de. Yaay, a nani ɗum tan to konnguɗi. Cukalel ngel waawti mo. Ayi. Bakary Dieng weeɗi junngo mum ngo haa ngo manki leydi ndi. O tappi heen Bilisi haa o jippoyi toon juuɗe. O wi mo faali mi ko kaɓe min wonaa reño ngarmi. Ne ba ko anga kelede, amma na reño. Bilisi wi mo, anti kele. Na ala sona nebe saki katta. Iya bara ke fo kattila. Ka ne ma kono. Na ala sona. O te bate kati. O jippi, o fitti juuɗe mum haa gasi o ƴeeŋi e puccu. O wi mo, ba heblani mo haa gaynuɗa. Ano mi fadi mbiɗa yo en kam watta. En kaɓat ko wona hannde si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi, altine garowo, ta min Bilisi ko mi pir pir, a hoota laakara, mi hoota laakara. Mi hooti. O bamtini puccu makko mbiɗi Bilisi ko hooti. Bakary Dieng arti. Segunkoɓe fii ko on ñande mi Bakary. Ko gaddowo gaari balɗe. Ko addowo ngaari nagge. Hakke ko ɓe mbeltani Ceejan. Altine on no yiite ari. O yahani Abdoulaye Sidibé. On winndani mo talki ɗiɗi. O wi mo addoy gayi baali ɗiɗi. O sokkoy baali taar ɗiɗi. 360 baali. O addani ceernaaji makko, on wino ko gayi ɗiɗi. O wi keddiiɗi mi rokkiima ma. Ayi. On winndi talki ɗiɗi. Haɓɓi heen ngaari mboɗeeri e ɓaleeri. Mi waɗana canngal kurgal, wulla haa ɗiɗi, ɗi kaɓi toon. Balɗe tati ɗen kam, ñande tati nde, ɓaleeri ndi maayi. Kono tampi ɗi. O wi mbaɗi noon ɗi mbaɗi ɗo ni. Ko ni mbaɗata e Iblis. Mo ma yoɓani geɗe, ɗe ngannduɗaa gila a jibinaaka mo yoɓi ɗe. Won jogii ɓoggol kawagol, ko ngol mbattanta yini. Si mo yaltini ngol e poche ma, e poche makko tan, ƴettu puccu ma o dogaama. So a dogaani mo, a heɓta sago ma. Mbata jam yo hata yiɗa dogde Iblis. O wi mo so a dogaani, mi okkete ɗo ɗiɗi, mbaasaa mo dodde, maayda e nimse, maayda e mette, leñol ma fof halke. Dogaama. Laamoɗaa, leñol ma fof alɗa, fof ko ɓurani. O wi mo mi doga mo, o wi mo awa bisimilla. Mo wi ceerno kilomètre ji ngel dogan mi. O wi mo 15, mo, ceerno ɗum ina juuti. O wi mo so mi waɗatno, a yahata fay kilomètre. Kono ko noon Allah wi, o heɓta ko e hakkunde yimɓe. Allah wi ko onon darɗi ɗo kewa sago ma e makko. Wona yimɓe ɗi dariiɓe a heɓta ɗum fof. Fenantama, ayi. Kono ko ɗum woni ceerno laaɓanɗo mo. Ndeysaan. Ko tati ɓuri findini worɓe. Goo jogoɗaa debbo moƴƴo, ɗiɗi jogoɗaa ceerno moƴƴo, tati jogoɗaa heen jinnaaɓe timmuɓe. Ɗii ɗoo tati kala mo ɓuri, ɗo njaaɗaa fof a ɓurat. Arsene yonti. Oya winndani mo talkuru, wimo so mi winndanaani ma talkuru innde Iblis, on kaɓoyta, mo arta. O wimo bisimilla. O winndani mo talkuru. O wimo bimbi fof noddaa mo. Ñande kala mo nooti o nder poche ma to, o ñande mbayata o haɓa e makko. Iblis. Bimbi fof Bakary Diagne laara talkuru, wiya Iblis, keɗo. Mo nootaaki. Haa ñande timmata altine nde. On ñande tan mo wi Iblis, tan talkuru ndu wi naam. Mo anndi gasi. Bakary Diagne, o formi konu makko haa mo gayni. Mo yaade e konu o. Kagolooɓe, e kaado, e ɓurdanɓe, e senab, e cafaatooɓe, e sarabgulle. Ɗum ɗo fof ko leyɗi. Rewɓe wonɓe fii kawtoy no paɗi Iblis. Iblis toon woni. Toon mo woni. Haa naange ñawni. Bakary Diagne itti nelaaɗo. Njaha mbiyanaaɓe Iblis. So mo artaani min kaɓa. Mo toon jooɗi. Ay, Iblis hulti. Mawɓe mbatti wiide Iblis, ko woni nanngu e Allah? Ɗum janngi bambaɗo haalta mi nanngi e Allah no selli de. Ko ɓuri moƴƴude neɗɗo nannga e Allah, nannga e goɗɗum, nanngiri Allah tan, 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 tan. No satti de. Ko a nannga e Allah, nannga e liggey, ɗum ɓuri yooɗde. Iblis inni tan, wiɗo puccu ngu haɓɓe, mo nanngi e Allah. Ay. Mo watti setelaaji makko ɗe e fanke ɗe. Bari. Tawi Iblis ɗi yooɓi oroore nde ngannduɗaa, no hono nde oroore ni, mo jogii kewal sire makko kadi. Mo faala ngal okkude Bakary Diagne. Mo wiya on ceejan sumbo o sire. So o horin udide kewal ngal. Mo horini ɗum. Ceerno o ittino ngal ni kewal hokki Bakary Diagne. O wi mo ma okkoya kewal sire. So mo okkima engrais okkaɓe ngal mana. Ene jaari haa yetti tawi Bakary Diagne. Salmini mo laabi tati o ɗon tan. Ceerno, ani sogoma. Bakary Diagne. Wo ani sogoma. Iɗum ne laaɓina, ani sogoma. Haa foti laabi nayi, o ɗon simmi. O sotti kewal sere ngal, o wi ɗum sumbo o sere ma. Bakary eti udide kewal sere ngal foti. O wi ma anndi ko hanki jibiniɗa. A ronki udide kewal am sere. Mbade aɗa waawani kam huunde. Bakary Diagne kala ciwtori kewal mum. Sotti mum. Mawɗo o eti udidde, o ronki, o jitti e puccu ngu. O ɓila heen borooji ɗi e judderde. O fooɗi faabo tan. O wi mo an kala ko a mawɗo huɗaaɗo. A ronki kewal am sere ngal. Hay seɗa ngal ma waawata. Tan Iblis digi. O koli tan o ƴeeŋi puccu makko. O wi mo jeejanga maayi. Jeejanga wi saɗa. O wi mo bisimilla. O laari fangi si. O weɗani Bakary Diagne. O wi ɗum soppo mum. Bakary Diagne o hoɗɗi fangi si. Heli kunte tati. Ko on suman noon bambarankoɓe. Bambaɓe mbima pullo sekku bambaranko naari. Ani. Nan. Mbiyan man ko o ñam yalta. O laari giɗi makko. O ƴetti Bakary Diagne, o huɓɓini. Ngal firti ko ndiyam. Bakary Diagne wima ceerno ma o funtima. Woni ya haalde e wayluɓe ma ɓe. Ɓe pewnan ma giɗi mbo woofata kam. Ɓe pewnan ma fangi si woofata kam. An a funti ɓe wayluɓe. Mo janngi korteeru ndu, haa ndu sonni e juuɗe makko. O ɗalti. Ɗum memaani puccu makko ni. Mo jonni to jiifa ñaamo to. Mo jonni tan Bakary Diagne anndi mo faalaama yaltinde konngol ngal. Ngada mo ngannduɗaa pewnaaɗo kuule mum. Ceerno o no haaldatnoo mo ni. Kala ɓolli puccu makko. O yippi karate o yowi coɓe. Ene keno riiwa mo. Pucci ɗi ko dogata ko. Wammaɓe kanki ñande tugge ɗe. Ene ko ene. Mo wiya ya maayi, kay ko ɗum yeeso ma, pour mo hulɓina on. Ha, hakkille o bonen. Ndege i jo, i sara, ɓe yeeso yeeso, i sara. Ɓe ndogi kadi. Ɓe tourni laawol goto. Ɓe immiti. Ɓe sakkiti. Mais ɗanngal tan bakati kam fewti. Bonnaani, ɓe si abbiima. Ɓe njahoyi haa e gulumbol. Laawol nayewol. Ɓe ngari haa ɓe ɓatti gulumbol ngol. Bakary Janngo gorko baawɗo koccu. O wippi karafe han, sikkata ko ɗo horde ombo. O yii to ɓe ngu piiri, ngu ñappi to o to gas. Jibi Caali wii kañum ne ko ɗon waɗi. Puccu ngu foli. Parce que ɓe dirti heen gawgol ngol. Ngu arti e makko. Puccu ngu yani to, ngu yani ga. Ayi. Jibi Janngo on saatu noon keesi ɗi helɗi ko espadé. Bakary Janngo dogi haa goɗɗi. O yetti mo tawi dirti araani, o jokki arde. O tawi wonde waali e gay gay. No weeɗi fanni makko. O sokki leggal daande on. Hoore wonde woɗɗi. On so manno mo darii mo ngal. Ɗum mbi mo anndude hono mo waawata warnude Birji. Birji wi, Bakary. Ɗum ngammiranta ko cukalel. Sa wonaa min yamirma, a waawaa adaade balɗe am. Ay nde hoore kolo, nde soppita toon nde. Yaha feeraande. Talkuru njamndi yalta toon. Ara, nde heddinde e daande am. Usman mbaawa mi warta. Tawi mbo jogii ñamre ɗum ɗe annduɗaa, batutaaji ɗi annduɗaa, kono muɗum yeɓaani e ɗum. Mbo ari. Weeɗi haa ɗo. Mi soppitima leggal daande, Birji wi, "Eh, ɓe ngan. Yaani fa, a waɗi kam." Ngol luukalal makko, e ñamre ɗe makko ɗe, jaggi Bakary Janngo. Bakary Janngo turino, ayi, ne to saaka. Yo taaka. Haalda, yaada. Mo yooɗon jooni. So ɓooyi yimɓe araani tan, o hoota laakara ɗum. Waaji o hoota ɗum. Ɓe mbaɗan kono ɓooyi, ɓooyi, mo araani tan, mi laaroyi baaba. Tan waɗi, abbi heen kol kettusi maɓɓe. Haa mo tawi baaba makko ɗi yooɗo. O wi baaba, on jaaba. Si maa kono jikki, mo jogii caali tan, o yaltini conndi ɓaleeri, mo jogii bidongel ndiyam, o kuɓɓini conndi ndi, o mooɓi baaba makko, on fotti. O yaltini conndi naneri, o kuɓɓini ndiyam, o mooɓi baaba makko, on watti haalde. O yaltini heen mbaɗi o nete, o mooɓi baaba makko, tan on jooɗoyi ɗan. O wi ma selli walla a sellani, wi mo mi sellani, weddi kadi, o wi ko heddi ko. Ɓe ngari, ko dama so liggi ɗen liggi, ɓe njahan mo itta ɗe kotta. On tuma noon, ɗo ɓe kamno ɗo, ko nder kurgal ɗo. Bamana ko mbi ha, ɗo waɗi noon, sino naattu, kurgal ngal udde. Simbo arti, si ko Bakary Janngo arti, nguddiren mbo naata. So ko Bilisi arti wari Bakary Janngo, sen ngudiri enen mbiyen kuuba. Ko bannge ndin arti. Bamana ko ɓe mbi so mbo ari lamɗo ɗen. Si wi ken ko Bakary Janngo, lamɗo ɗen mbo, ko e njelo Bilisi waɗi, annduɓe Bilisi ɓe, fii ɓe Bilisi haalanno e tawde mum ɓe, wi kala baroyoowo ɗum, ko e ɗiɗi tawata e muɗum. Lamɗo ɗen mbo, hombo wari Bilisi, mbo wi mbo wari on. Lamɗo ɗen ko koye jeli mbo tawi heen. Si mbo wi en ko ɗiɗi, elli. Ina no mbo wi en ko Bilisi de mbo funta en de, en ngudiri tan en maayi. Enen ko dari ɗo ko fii huɓɓal. Par ce que mbo laata oɗo ko neɗɗo makko, mbo laata wona neɗɗo ɗum. Mbo acca, kanko e Simbara ko neɗɗo. Ɓe ngara, haa ɗo damal ɗo. Ɓe konki kanka, kanka, kanka. Maccuɓe mbi jon, omo. O wi ko Bakary Janngo. Ɓe mbi mo a wari Bilisi, o wi mo mi waɗi mo pas. Ɓe mbi mo a yaha ngol jeɗu ke. A ko ngol fulani. Ɓe mbi mo wallahi, wallahi a yaha. O wi ko koye ɗiɗi o waɗi. Ɓe ngudiri Bakary Janngo. Nde Bakary Janngo naati nde. E tan wambaɓe ɓe mbelti Bakary Janngo. Mo rokka pucci goɗɗo mo ngannduɗaa wona pucci makko. Pucci ɓurɗi fifforde e aduna ni. Ɓe jokki mo. Ɓe nginni Allah, ɓe nginni Segu. Ɓe nginni Segu. Ɓe kooti Masina. O wi te tenen nguɗo. Ko ɗon oñan Bakary Janngo lamminoya. Ko oñan mo fiira laamu. O joɗɗina e place. Simbara kono yahani damol. O wi mbo ligira Bakary Janngo ɓe ngittaɗe jooni, jooni cina ɗum tawtoya koto ma. Hoore makko ne ndimi. Mo woti lakara. Tawi ko seereɓe 68 woni lannu. Ɓen liggi Bakary Janngo. Gooto kala ko ligginoo ko. Ko uboyno, uboyno ɓe nelta. Ɓe ngirtoy ɗum joowa faa ɗum. A sikkata tan ko sokkuɗo ngesa. Ene yiɗi noccude. Ila e tarkudu haa e Allah, haa e jonde, haa e ɗaɗi. Ɗum nucca haa gasi. Bakary Janngo heɓti to wonto. Ɓe ngarti. Woni Bakary Janngo laamori, histoire Bakary Janngo hakkunde makko e Bilisi. Ɗo haa ni foti. Wallahi Bakary Ba, Pullo Ba, hakkunde Bakary Sale, Amadou Jam Wala. Wallahi. En ƴetti Mari jooni ɓoggol ngol ko Mari. Mari Jennga Jiibo. Haa hannde ko pulaagu ko refeniiɓe. Pullo ngol ko Mari. Ɓooyi ko maayi. Muri jamɗe mutti o ngiiji huli no gacce no suusi ngacci. Weli to laakara innde ne heddi kono o yaltaani. Ko woni aduna ko innde. Kala ko neɗɗo dañi e saaram aduna ko ñalawma e kaari. Ɗo kaari honno? Ɗum o ñaamanno, ɗum o rokkiranno. Ɓee ɗo o marno, ɗii ɗo o ɓornotono, ɗum tan woni e aduna. So neɗɗo wuuri Allah, so maayi hattetaake de. Sa yi neɗɗo maaya subaka tan yejjite subaka o liggaaki de. Wallahi. A nani janngi bambaɗo ngal manka tan, eɗo ɓoggol min ko mari, ko moƴƴi e bannde. So a haali konnguɗi 10 ƴeewa calɗi 100, sanndu hoddu. Korna ɗum keɗoyto ɗo mbele janngo mo faama hoddu ma. Mari. Mari.